bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw men Monange TV min camni on goto kala inde muɗum e yettode mum. Alhamdulillahi rabbil alamin e oɗet men ñalawma altine en hawri e 26 lewru men bowte woni lewru décembre hitande ujunnaje e 22 en garti kadi e jinnaɗo meɗen ceerno Ahmadou Dé goto mo ganduɗa so innama e dental ngal ina anda tabarkalla machallah yewtidde makko ngam nafta julɓe ngam nafta rendogo eɗen gandi ko jogui ko nafoore mere woni hen kala komo haala koko tawa walla wiya ko kaari wi taw ko ɓajiɗo ceerno ɗon en laaɓi ko laaɓi ɓuran ɗum en jetti dendagal bandiraɓe kala rewindiɓe chaine men YouTube Monange TV mbaɗen abonné mbaɗen jabonné mbaɗen kadi partagé guele julɓe mbawa naftorade ɗum foti waɗira tan ko Allah nelaɗo muɗum ha julɓe mbawa naftorade mbawa kadi iwde kumpa. Ceerno Amadou min jogo weltare mawde arde e galle ma arde e nokkuma yidema yiide ɓesgu kono kadi e yewtide ma gam ko nafode julɓe mbawa naftorade nde wonno min garɗo mawɗo min jeerɗo ko ceerno Alaji mo Seydou Sati min jeerɗo ko ceerno men hande o min jeerɗo ceerno Amadou bisimilla ma. Caggal faminde julɓe ɓe e juurade ɓe e duwonade ɓe ñaagade ɓe duwawno ceerno men mo Allah waɗi hen no wiyata ni ko jinmi halɗo hande nan noon ko huno ko ceerno men Adama Ñawto Abisa Mawno ɗon mi yettiri Allah kanko ina ara saa so ceerno mawɗo ina jaɓɓe ga o yiyani mbiɗo miiji arde ɓenami ko yah Ahmadou an tan artata kabarami ko mbiɗo nana kanko ni ina heewi kala ko Allah hawrinimo so arti Abisa Mawno ɗum heewi haalandemi kaɗo haala kalami ɗo ka ko huno ko makko nanmi o yi Abisa Mawno ari omo ardi almudo goto mo janggi noon wiye ceerno Hamidou Diallo on jeeya ko Séguéla on zaman noon ɓe keeɓi ɗo calli ɗo ɓe leeli omo leeli on ne joɗintime makko ceerno Abdoul Aziz ceerno to doweta ceerno to wanni yurni yimo toon o Oumar Niang ya ƴewnam hol wonɓe less Oumar Niang ari rutti wimo taw ɗo de ko ceerno Adama e almudo mum o wiya mbiya yoɓe ngara o zaman noon ceerno men Adama inde ngabbi nde tawi ko ceerno men Mouhammad Seydou radiyallahu taala anhu ina siiwa kas ataye on sanga o siiwi kas o wi dendagal ɓesgu seere wonɓe ɓe fof e jare kas he so ɓe kalti yarde kala cakkitiɗo yarde towna kas o wonɓe ɗon ɓe jiiya kas o o sakkiti yarde kas o ko ceerno men ceerno Abdoul Aziz ceerno tawi ceerno men ceerno Ibrahima ceerno tawaka omo heddani on e kas he o wini o towni kas o ha kamɓe fof ɓe jii on zaman ceerno mawɗo radiyallahu taala o wi wona on jii kas o ɓe mbi aha o wi so jii ndiɗo haala oɗon mbawa reftude hen kala hadara mo kaaloyanmi mi yadata ruhuji mon ha to hadara to mi haala ruhuji mon keɗo somi jippitima goto foof mi watta e muɗum ruhu muɗum o wi ɗen gonɗen ɗo joni koye nokkam eɗen jooɗoyi eɗen jewtida eɗen darodira sen kaltiɗo joni hono mbatten mawɓe ndeɗi goto fof jippo fata hoɗorde muɗum mawɓe mbi a oyi koni mbaddan mon to hadaraji ɗum ceerno men Adama habriri dani eyyi gongol ngol o wi kam ceerno radiyallahu taala anhu wi Cheikhna Amada Tidiane o kanko ɓuuri andude annabaɓe nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ni de o wi kam o wi ko waɗi noon tiwo mawɗo immiɗo to Allah tabaraka wa taala o rewi mana e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o yawtani sahabaɓe o wi tiwo goɗɗo immi to Allah to tabaraka wa taala on hewani dillere ari e makko kanko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam si tiwo o taari yahani Cheikhna Amada Tidiane ɗum waɗi Cheikh Tidiane andude e makko gandal ngal annabaɓe ganda e makko o wi ceerno wi radiyallahu taala anhu o wi so tawi mana lamɓe ina ɓaɗo e batu moto to mbiyata ensemble yeeto kamɓe mawɓe fof jogoɗo wonoyde mawɗo o boy o tawoytake batu o o wi kono boy o ɓuuri ɓe andude président o saabu gonko andi comci ɗi o heblorto o yaada ɗi kanko andi so arti ɗi o foftorto ɗi kanko andi ɗo foftoto o wi ni Cheikh Tidiane waadi annabaɓe sallam ɗum ne kadi hunu ceerno men Adama nufuran min tawaka
joni noon so ceerno wi ine woodi watteteɓe ruhuji mana kanko anno haalirno to masahida to ha ɗum ninoya mana pour cikkitagol haqqille ceerno men ceerno Oumar ha no jaabori ni enen kay eɗen jetti Allah enen kay wonko Allah waɗanen barke makko enen tawi tan ko gonga ɗam Cheikh Tidiane no andini Allah ni wiyata ko ene hawni kono no andiniri Allah ni ne de ina hawni machallah feewi kay no feewi machallah Ceerno Amadou weltanama no feewi joni Ceerno Amadou so artini en seeɗa Ceerno Amadou hitande yiyadune e holngol wuro e holto janggi ha jokkodire Ceerno Mio Seydou bisimilla min de banggue hitande jaltumi aduna mi anda ɗum illa tan noon garmi ɗo ko a 60 jeenayi taske kam to men eyyi ɗum 60 o mbiɗa yaara duuɓi 13 so yimɓe ƴetti ɗo hankadi patiri to ina mbawi yitoya eyyi kono mi anda wamma noon fodde kam ko nenam habrimi jiimi aduna ko seeɗa min joguino wuuro amen to fulɓe ceeɗoyto ni wiye seedde ɓulli o wi jiimi aduna ko ñande altine Samba miño julde eyyi ni de kam nenam wi kam eyyi wo amma seerenɓe ɓe janggumi jinnaɓe babam wiyete ko Huudu bamum wiyete ko Mouhamadou Ali bamum babam kadi yettoɗo wonni Allah fodde diwan o jangguɓe toon hon biyete Ceerno Moussa Guriki gandaɗo Mauritanie fof wiyano kanko woni yeeso bawgol Alqur'ana on ko baɗum babam baɗum bamum babam ko bamum babam jangguinimo ha mana o dañi Alqur'ana ha o reeni e juuɗe muɗum o montoye sahal omo janggo e kaɓorɗe hankkadi o ɗum ni montoye toon ɗum noon haalante ko mawɗo goto ne wiye Alhaji Alassane Yero on babam kadi ko kawmum on ceerno men oɗo radiallahu ta addinomo o woni galle de Abdoul Koyli ɗum ko kanko haalantami kaɗo haalata kalami ɗo ka kam o wi bamum babam kanum jangguini Ceerno Moussa Guriki ha reeni Alqur'ana eyyi jangge ko makko kaɓorɗo fodde ko Allah mooyi yawti noon naato e sahal e goɗɗon wiyeteno Tafsir Yahya on kadi ko dedeho kanko kadi jangguini on kadi ha wawi Alqur'ana o wi nde bamum babam mayata nde tawi kanko e babam koɓe sukaɓe nde on maayi nde ɓe belti ɓe mbiɗadi on maayi hankadi ɓe jalti jangde ɓe jalti janggude on noon ne windi mana e carnet mum hen so tawi yiyaka janggo Ceerno Moussa Guri ko e Ceerno Tafsir Yahya o kala maɓe gadiɗo arde yonoɓe jangguinoyaɓe Allah waɗoy noon Tafsir Yahya o adi artude tawi waɗi on guerre o e bonɗo mo mbiyata guerre mo ganduɗen hono Allemagne e Sénégal ma Paris o on tawi waɗoyi on guerre nde arti ndete haqqilanko way kon dilluɗo ni ko on kam wone jangguindeɓe o wi babam kam ha ɗo noppi makko haɗi ɓe gorol ngol ko dewnirgol deftere nde dengol o wi kam haɗi babam rende nde bamum rutti e jomum nde tawi jogui bandiraɓe tato rewɓe on zaman noon ɗum woni o janggi seeɗa o janggi hawo jofni on zaman o renani Alqur'ana rutti kanko woni toppitoyi bandiraɓe mabɓe rewɓe eyyi kanko babam o noon kanko nannimi jangde ha alluwal ngal ari ha waylulli kulli wanno ko jangde pulo e ɓiɓɓe mum woni gasani o rokki mbiyeteɗo Ceerno Alhassane Hawwa nanɗo hande ne heddi ine wuuri on kadi bamum e bamum nenam jiidimo e baba on noon jangguinimi ha jofnumi ha ɓamtumi ha timmimi lantanaɓe birra on zaman noon jaltumi e on paami e Ceerno Abdourahmane de bamum Ceerno Tidiane de oɗo Ceerno Abdourahmane de o yummako e babam jiidimo e baba komin denɗiraɓe ko min woni ɓi gorko kanko woni ɓi debbo kankone ƴettumi e makko yestabsiruna jaadumi e makko ha ñande timminmi wala qad wassalna kankone hankadi tawi o tampi rafi accani hawo rutti e joomum ko eyyi
Miɗi no ɗum fof e kayitaji non ñalawma jami addi samum ɗan ko ñaɗaji ma kam jami addi so ɗo fof mbini kon mi moƴƴi rena ɗum e haqqillam ko raɓɓiɗe ƴetti ko mbindi me ceerno maɓɓe radiyallahu ta'ala o leetere mbi mbiɗiɗi janngoyde o wi kam joni o jangi ɗetawol o wi kam joni minama abbi samuna ma walla mbimi ɗo mbiɗa fof o seere miɗi nan toon kala en janguinɗoma ka denowo alqur'an o ittimo o wadditimo ko biyeteɗo ceerno Jibrilu Ly on wonno e ceerno Adama e duɗal he no gas keddori noon ɗi jokkitimi e juuɗe ceerno Jibrilu Ly on saaga noon min mbaɗi keɗal ɓamtumi mana himla gon janngude himla e rasmu gonmi janngu ɗum Allah waɗi kankone kadi o hawrela dial woni han kadi duttitimi e ceerno Adama gontumi e muɗum ha janggumi fodde ko janggumi ko fof ha jettin ɗuɗɗol barriyi kam kaɓoɗo fodde ko Allah yenno kam fof kam memne juuɗe ceerno men Adama on zaman e nder ɗum hitande daka oɗo jaggetende min jeehi ceerno mawɗo jaggi daka o haljiti ñanden o wi Moussa Yahya e min dawol ngol yomin gondu hen won wona mawɗo mi rewa e muɗum tawi wonno he dawol he ko biyete Isaqa Mbaalo on tawi o tawani ɗum ɗo no ɗaadi on hankkadi koni wayi yo on yaafe hoota Madina minen ɗiɗi yomin gondi dawol he min gondi hen noon ha ɓooyi seeɗa kadi o neloyi ceerno men oɗo min e ceerno men Adama yomin gardu gay to Madina ga min gardi ga ɗum fof noon ko hitande e woosen sabu ko hitande on hitande halji makko cakkitto nden noon zaman noon ceerno men oɗo ari haalni ɗum abbi samuna min gardi ha min jettiɗo min gardi mbiya ceerno Adama e almudo mum gari o wi gaccane ɓiral min gaccane ha min jetti min jooɗi oɗo andi ko noddirde mam mi ala mi anda o wi noddirmami ko waccidima ceerno Adama e duɗal he ko yamirma golla ko hatma gacca mbi bisimilla mi nani mi jaaɓi oɗo masala kadi ko ni wayi wo amma babam on windi kam leetere o wi kam ɗon ɗo aɗa wondi e seeremɓe he wat sohlirama andu ken gotum sohlani kadi ara aɗa mbiɗam ceerno ni kadi ittimi wi kam oɗo ceerno men ko o woni ceerno ma gorgol mawɗo radiyallahu ta'ala anha on kadi wi kam ko o woni ceerno ma ɗon ɗaɗa wonde makko enen gondi eyyi babam hawri e ladial tawi mbiɗo manki alwala makko jofde seeɗa padmi ha jofni mbaynimi ceerno men oɗo mbimi babam ɗaɗo hawri e ladial ɗiɗi addi duwaw wi kam bisimilla mi yamiri kono ya kalna ceerno jami noon jami kalama ceerno radiyallahu ta'ala anhu ceerno wi sinno ceerno ma yamirano mbiyatno min ko wata ya yaadu wona ko jangguinowo kono haade ceerno ma yamirima noon ya Allah waɗi jami gartumi gila nden ha hande koyngalam yaltani ɗo illa ɗum woni hitande Madina Pakkan tawba Sincete deñidande 77 eyyi gila nden koyngalam yaltani ɗo sowona laabi ɗiɗi jeetinoɗo fa Cheikh Tidiane e laabi ɗiɗi jaggol fani fuɗɗi nden koyngalam koye ɗiɗo haaɗi eyyi ɗi alhamdulillah ɗiɗi fof jeehi min gol avion ngol Allah waɗi puram lawol ceerno garnol ceerno men o lawol makko garnol Allah waɗi min jaadi ngol ko avion lawolam cakkitol ko lawol makko kadi kanko ɗimmol ngol min jaadi min puɗɗi oto gila ɗo ha Fass min garti ha ɗo oto mana mino e goram ɓi den Mamman Ndongo o e ɓi tanu ceerno Amadou Diane wiye ceerno Mansour eyyi e moɓɓe tan woɓɓe sukaɓe meɗen ngol lawol kam ko oto min mbaɗi Alela Tour eyyi wiye toon to Ousmane Touré jaati oɗo ittani noon mbiya avion pour mi waɗa retour mbimi ala hikka min ko leydi tan jimi yaade hami humpito eyyi ngol lawol ngol cakkitiram toon eyyi amma oɗo masala ko ni eyyi ceerno men oɗon mo Allah waddi en hande o on ne wi kam kala ko aɗa haalanami haalan ceerno Siradio e ceerno Ahmadou Ammar alhamdulillah min nani ceerno ko ɗo waɗi min ko ɗo ngoni eyyi fodde ruttotoɓe toon fof eɓe kaala mana mi arata eyyi kono noon won gueɗe sa haali sa na ɓirat enɗamma on zaman noon min wiyami dañani yaade tan won ceerno ko on wi kam yomi ceerno Amadou Dia weltanama no fewi ñaganama jaam nde garɗa ɗo aɗa woni Abi Samouna caggal muɗum nde hol galleji ɓurɗa on sari Madina hol galle gonanoɗa galle
nena men wonno ko galle Abdou Mahmoud waɗandi galle baladi ɗon min Abdou Mahmoud jiidi nene min jiida baba ko ɗon wonno galle amen ko ɗon wonno galle amen ceerno mawɗo rokkinomi galle e nder Madina legal ɗeybata he tawi womo poɗodirnomi galle o nden andi neɗɗo ruttima e joomum tan galle o rokkirte goɗɗo joni noon o rokkira goɗɗo on are yaade ñaagini ɗum galle on wi kam mana galle o haalan ceerno min kam mi ɗumnani on ko rumdi to wonoyi kalanmi ceerno no alali fon ceerno wi min ceerno belli yo min jaadu ha to galle to ceerno bellita ɓo galle o min jeeyi noon ceerno bellita yar jokka bonnata haydara yar jokka hayo moƴƴi eyyi min jeeyi noon ceerno bellita ɓi galle o haalditi ceerno belli wimo ceerno wima ya ittu hunuko ma e galle he rokki ko oɗo min jeeyi ceerno belli haalirani noon ceerno jooɗi noon ha ko ceerno wurti e joomum ko o ari o habri ceerno men oɗo woodi no habriri mbi abi samuna ceerno watti galle e jungo makko eyyi garoymi mbimi nammi ɗum garmi mbimi ceerno mi yetti Allah ko ñawɗa kam caggalam ko machallah mi yettini ɗum Allah sabu ɗum min nangumi galle koye ɓernde maɗa wona aduna alhamdulillah rabbil ɗum kadi min ceerno min baddidani eyyi ɗum kadi ko ni on galle wano joni nde gewɗa Abi Samuna garɗa beele ko ɗon tan gaccere ndaw ma tongiya walla ɗon tan ko ceerno men oɗo kadi o nayi mi tongiya eyyi hono no mi tawaka jonde nde ñande ka haalete toon kono won almutaɓe kabri on zaman mataw ɓe mbi eɓe jiiɗi almudo ceerno woodi mo rokkiɓe toon hoddiɓe maɓɓe he ɓe mbi ala ɓe jiiɗa ɓe jiiɗi Fuutanke tawa komo ceerno nehi andi on ɓe jiiɗi rokkede on zaman noon ɓe caati toon ko anden wowno sakede toon ko aljuma eyyi wono e less saki toon de ko aljuma desiyeji modduɗo ko reɓe ɗe ƴisti ko tan ɓe garti ceerno nelanimi garmi o wi kam janggo altine yiɗi nawdemo tongiya mbi mi nani mi jaɓi Allah waɗi altine o joom otoji mbi yiɗi muñanede ha janggo woni muñi woni ñande talata jami ɗo tongiya ɗum ne kadi mbiɗo windi mi woni toon duuɓi 16 machallah ɗum kam fodde ɗum gonmi toon alhamdulillah eyyi fodde nde jami nde on zaman noon ko ceerno men ceerno Mouhamadoul Mourtada kam ko on nde yi kam nde ko on nangguimi hiibilimi wi kam nde ko an ceerno wiyanno mbimi aha ko noon heddi ko alɓe goɗɓe alɓuɓe ne kaala hen gueɗe ɗum noon kadi ko ceerno way noon ha min way noon alhamdulillah rabbil alamin eyyi amma ceerno amen Adama no wonno te on zaman ari ha dumunna seeɗa tawi o wona celɗu no fewi no fewi garoy mi salmindemo noon mi ƴiwi toon waɗi salmindemo oyi kanko nde nawetemi tongiya o tinani kanko so tinini ɗum min mi yahatano kanko o meeɗi wiide mi daari eyyi mi yetti Allah noon fodde kadi ne jimi fof meeɗani wasde iwde toon mi yettoyaki mum kala nde garmi min gonda fodde ko Allah muuyi on zaman omo yewta emin jeera haala ceerno ɗum min kewi wonde ha ɓooya o duwono kam yaha jondam e makko sakkitere o sellani omo leeli garmi jettimi calmimomi on zaman omo lelno immi o jooɗi oyi kam mbiɗa andi ka keñiɗo wate salatul fatiha on zaman min duyi kormi nanmi hawre Allah jaam eyyi alhamdulillah rabbil alamin ceerno men Fatou Dine mana neldimi oto yomi ar Allah waɗi min gari kadi hande ni barakatu oto o paani eɓe giwta berɗe eɓe yetto galle Baba Alassane Baylo Allah hawrini men ko ɗo kawrumi ɗon kadi koni min gonɗirno fodde noon ko jangguete kamɓe ɗo fof kam ko juuɗe makko janggumi kam ceerno men Adama kadi amma ba ko babam winimi ba kawam noon jangguinimi ha jofnumi ha ɓamtuma dursimi yiiɗi baadi 6 on zaman ɗiɗi siwade no wiiwe ɓoroji ni ko reɓe ɗe isko jaltumen makko nato meɗe Abdourahmani janggumi on ko yestabsiro ɓamrume muɗum
jangmi muɗum ha keddiri mi rende deftere hizbaji nogas won hawrela dial ceerno jibril jokki tanimi won hawrela dial ceerno adama waɗanimi fodde ko Allah muɗum janggo fof kanko ceerno adama ñang eɗen nana wonde ɓesgu ceerno ngu ɓuri hen heeru toon janggue beele wonɓe tawadirɗa ɗon walla ala andi gewta toɓe garanta walla ko holɓe kumpiɗa rewɓe toon alhamdulillahi kamɓe fof min tawdiri toon ɓesgu ngu woni mo janggoyani toon ɓesgu ceerno men oɗo woni mo janggoyani toon ko ceerno men ceerno Bun Salim ceerno Aliyu Badara ceerno men si Mouhamadoul Kabiru gonga Sarif Ɗeyibu makko eyyi ɓeɗo woni ɓesgu makko ngu janggoyani toon kono yettoɗo wonno hay Sarif Ɗeyibu o Allah waɗi tawi ceerno men ceerno Amadou Bayel ceerno Abdoul Halimu Cellani ceerno yumnoɓe Dakar ɓe cafroyo ceerno wattidimi e makko kanko Sarif Ɗeyibu o min jaadi safara eyyi hannoɗa de haala makko eyyi kanko Sarif Ɗeyibu o wanno ko Dar Salama jangganno min jaadi Dakar min gondi galle men Guédiawaye emin janga galle nan ɗon galle joolaɓe catholique en soɓe piijo omo heewi yaade toon joni noon an kadi noon mbiɗa daramo a andi ko ɓi ceernam ɗesani yidde wadde makko mara o ceerno Abdoul Aziz ceerno rahmatullahi aleyhi nani wiyam fen ngara omo yino gondiriɓe maɓɓe ni o yaɗa wonde ɓe sukaɓe tan aɗa deeƴi tan ɗacci kala koɓe mbaɗi sana ma pimaɗo wonde kota sukaɓe mbaddirɗa e mabɓe ko ya neɓɓe so mbaɗi fotani wata ɗum ni joni oɗo no wonno ko jiɗɗo yaade o toon galle min gara janggude tan yaaha toon ɗum ɓerdam nde ñande wotere pellimi wiide mami haɓe makko Allah hollimi e makko kayisaji kawniɗi min jangganno o iwti toon tan min jimi habde makko min goni ko dow étage fallantere ɗo fayi to werenda dow to o wi paquet tan o naate fallantere o yaltoroy to ɓale ɗe omo yaara majje no ulludu yarata e ɓalal ni woni kay ko darimi yiɗi kan ko yo Allah danno woto yande woto aga ɗum wojma hankadi ha o telli o memi leydi woni kam hankadi kankam alhamdulillah rabbil alamin min gondiri ñande ko hikma mo kelne makko o ñande ceerno Abdoul Aziz wi min janggo son pinin jehen paati hankadi Madina ɗaɗi sukaɓe celli mbimi bisimilla on jamma noon pawgal tingal heeɓimo jurminigal kulɓinigal joni wonno ceerno Abdoul Aziz ceerno min gowodirani haqqille mi jiɗɗade ko ɓi on yo haalan on o sellani min mbasa yaade hande momi haalan bamma ceerno Abdoul Aziz hande ko ni mbaɗan beele eɗen mbasa yaade ha janggo o yalla tawde ko yamirore en jahat wona ko yamirore en jahat ndeysaan Allah en seedi ko no wi kam ceerno Abdoul Aziz addani min oto subaka emin jille ko Mamoudou Ba woni gaddowo yimɓe min pay galle mabɓe to mi yeehi leggal ngal wiyeteno Goram Pikini woodi emin pay galle makko Allah en seedi ko kalam ƴettumi kaɓne hoore ha tiiɗi hakke ko hoore nde musata codan mon poɗɗe pasoje ɗe o ɗumini hoore nde gila Dakar ha min jetti Madina min dari mi andani min gimno fof min gimmi to gam ko subaka oto ɗi nden laabi ɗi belani koɗa ɓiɗe gissa ko min jettoyi ɗo kamɓe Madina ko nangue ina wiye fuɗani tawi goɗɗon toon jeeya ko Sanfara to hedde Kunkanni ne waɗi arrêté bagage mo Mamoudou Bane addori on zaman ma min jawti ha Kunkanni min garti ha ɗo joni noon nde min garata nde o wi kam ceerno Rahmatou minam o wi kala no ɓattorɗe Madina noon haram nde ɓuɓirta Allah seedi ko no wi kam min gonir noon ha min jetti min jeeyi Sanfara mam to min garti ha min jettiti on zaman ñanden ko subaka aljuma min jetti ceerno wimin jeeyi calminoye gorgol mawɗo min pokkiti min jeeyi calminoye gorgol mawɗo rahmatullahi aleyhi ceerno immi artayi min ɗon on zaman haali ko haalanno gorgol duwi ɗon nden jonde kadi mbawdirmi e gorgol eyyi oɗo joni kamɓe sukaɓe jangguɓe to ceerno Adama Niang hoɓe limtata hen ɓesgu ceerno ngu limtiɓe janggani ɓe limta jangguɓe afo mabɓe ko Seydi Mahamadou Jalaluddin machallah on adi arde toon on kam miɗa andi ɗum wa amma noon noɓe dewdiri kam joni mi yejjiti miɗo waɗi e kayitaji noon ceerno Habibou ceerno ari toon ceerno Ibn Oumar ceerno Bayil ɓe mbiyata ceerno Ibn Bayil on ari toon
Sharif Al-Hassan on ari toon Sharif Abdul Halim on ari toon Ahmad Ammar Ceerno Basiru Ceerno on ari toon on ari toon janngude kaɓirɗe tawi reeni ga ari toon janngude kaɓirɗe eyi Ceerno Ahmadou Ammar ari toon Seydi Abdoul Jabbaru ari toon en kaali Seydi Allah Seydi Allah ari toon eyi Ceerno Mamadou Jalaluddin woni afo Ceerno Fatouddin woni kodda ya nargol abisamo Ceerno Siraji Baramo Ceerno Mouhamadoul Mansour ari toon goɗam ɓi Muniru Tall on arino toon Ceerno Ousmane Thiam ɗim biyeteɗo Huudu o on ari toon ɓiɓɓe Ceerno Abdoulaye Thiam ɗiɗo ɓenne kadi ngari toon fodde ɓe ciftormi ɓe Bun Salim Ceerno Abdourahim to Cilon on ari toon eyi galleji mawɗi kam goto fof naati abisamon eyi kadi yogam naati abisamon beltima no feewi beltima no feewi maɓɓe ko Mahamadou Jalaluddin kodda maɓɓe ko Fatouddin eyi fodde ko reeni hen Alqur'ana ko mbiɗo fof mbiɗno e kayit mbiɗo yejjiri kono mbiɗo mofti ɗum kam fodde ko reeni Alqur'ana e nder duɗal abisamon fof mbiɗo windino ɗum sa yiiti tan inchallah mbiɗo andi kam kodda o kadi ko Ceerno Fatouddin ɗaɗi koye gurdam Ceerno Adama gonga ko Ceerno Hammadou Heptiyani kadi janggina ko wonno koye zaman gurdam Ceerno tan Ceerno Jeeyi Ceerno woni Jeeyi afo Jeeyi kodda ɗum kadi woni fodde ɓe remno Alqur'an ɓe fof noon kadi mbiɗo windi ɓe tawi ko Allah mbiɗo windi ɓe inchallah beltima no feewi ɓennan kadi mataw ko daña ɗo ko ɗum ko waɗi fayida no feewi no feewi no feewi kadi koko naftorte min beltima no feewi kadi mataw min gokkuma ha saahaji goɗɗi tan kadi nde wonno alhamdulillah rabbil alamin fodde ko joguiɗa ko e ceerno ko joguiɗa e dental ngal ko ɗum ene heewi kala saaha tan sakkilo kala ko ɓulni kala ko siftori tan inchallah somin dogui min gaari min ƴetta kadi gam nafta rendo ngo kono kadi nafta julɓe min jettima kono kadi min jarnima no feewi no bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe nan kala jewte baɗe ni na kanko Ceerno Amadou Dé o mbaddina yewtere nde hande foti jewte 4 somi yejji tan ko mbadduɗen makko fo nani e nder chaine o so jomum naati toon ma yeeb anda tarikh Ceerno anda gonka Ceerno anda kadi karamaji Ceerno en jetti bandiraɓe foof en jarniɓe bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama ɓe jaafo na wowa hadara so wi yeehi hadara ɗum kay sikki ala hen sikki ala hen kam nawowo yimɓe hadara so wi yeehi hadara sikki ala ɗum alhamdulillah rabbil alamin jarama no feewi beltanama sanne sanne jarama